Hey kam musiɗɗo, wata wowlu tagaaɗo ka darnde makko, maa ɗum ka ɓanndu makko. Ko jikku makko ngu ñaawirtaa mo, sabuna bonki yona e joom mum. Ko anndingol on, Alhaji Saliou Camara, premier imam de la République Guinée on ɗo, holli dey kamɓe, Bella Ba ko ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe wata waɗde on ko boni. Hay si tawi himo waasi needi, kamɓe Bella Ba lutta e ɓiɗɗo maɓɓe. Ko anndingol jama Guinée on fow, yennuɓe ɓen Alhaji Saliou Camara, hannde no hersi hoore mum. Sabuna ɓe holli on kamɓe, ko ɓe julɓe, wanaa ɓe heeferɓe. Kamɓe ɓe holli on, fow fotaali. Julɗo ko muññiiɗo. Julɗo ko muññiiɗo, heññi ka ɓernde mum. Kamɓe ɓe waɗataa goɗɗo ko boni goy. Ɓe miijaaki kadi waɗugol goɗɗo ko boni. Ɓe yottotaako bonki ki ɓe waɗa. Awa ko hombo woni on ɗon? Ko julɗo Allah on. On ko hombo? Ko Alhaji Saliou Camara, premier imam ka mosquée Faysal. Ko anndingol Guinéenɓe ɓen fow. Ƴetten exemple e Alhaji Saliou Camara, hara en yaaraali ɓernde. Annditen hakkil ko joom mum nafi. Ɓe innay non ko ndowru miiji wo ñaari no anndi. Haray jama on no holliri non, na ñere ma doy doy. Konakiri ɗo, yawagol yimɓe ɓe lanni. Hollugol no waasi needi, fere ngalaa e mum, ɗum ko e murtungal. Maa ɗum ɗo Konakiri ɗo ɓe anndinte fow fotaali. Sabuna mi meeɗi on anndintinde. Mo yenni mawɗo goɗɗo kalkilaali. Si hunduko do, ɓe wi wo si hunduko foti doole, yo doole fotu doole kadi. Maa ɗum ɓe wi wo si kure hunduko foti, yo kure doole fotu. Tagaaɗo, ta mettu mo haa wolaa mo ko boni. Sabuna anndaa kon ɗum feƴƴata. Allah taw hara ko goonga Bella Ba yiitaama. Sabuna buy no majji la Guinée ɗo haa ni ɓe yiitaaka. En anndaa ko mbo majjini ɓe, État on inni anndaa fii muɗum. Haray jama la Guinée, needi ndin ko maafe ɓanndu. Mo inni ne'aaki, yennay yimɓe ɓen sabu politicien ɓe. A annday ɗo fow fotaali. Wanaa fow waɗetee muñño hannde ka aduna on fewndii ɗo. Woɓɓe sa waɗii ɓe, woɓɓe ittiray wa bullal. Sabuna hannde wanaa fow muññantoo on. On daroto ɗo, aybinon lanɗo on, yennon mo, yennon wondiiɓe makko. Ɓen kadi ko yimɓe kon mon. Ko annduɗon kon welataa on, wata on waɗu ɗum goɗɗo. Ko annduɗaa kon a yiɗaa ben maa waɗee, ta waɗu ɗum ben goɗɗo. Ko annduɗaa kon a yiɗaa neene maa waɗee, ta waɗu ɗum neene goɗɗo. Ko annduɗaa kon an tigi a yiɗaaka yo ɗum waɗe e hoore maa, wata waɗu ɗum kadi e goɗɗo. Hannde kay ɗo Konakiri ɗo laaɓondirte. Campagne lanni, goonga feeñay. En annday ko fewndii. Jama on yo uddutu gite, annda ko honto fokkitiri. Mo kala ɗo si ƴawii ɗo e bulle, on tigi yaadataa e paɗe. Haray jama on fow ino weltana, en weltanii Alhaji Saliou Camara, sabuna tagaaɗo fow ko ko waɗi kon ko ɗum ɗon wowletee. Hannde tun ay ɓe yalti ɓe holli moƴƴere, ɓe holli kamɓe, ɓe watta goɗɗo ko boni. Haray jama on fow no weltanii ɓe. Julɓe ɓen fow no weltanii ɓe. Ko ɗum ɗo kadi ɓe habboranoo. Kamɓe na ɓe nanngooɓe yimɓe, na ɓe bu'inayɓe bonɓe niide. Kamɓe ka juulirde ɓe woni, ko yimɓe Allah. Wassalaamu, ko ɗum mi faalnoo on anndintinde.